Baabu 351 ka Riyadus Salihin. Darsu en annayi haɗugol ani taghawwut fi hartagol tutta fi tariqi nas ka laawol yimɓe ɓen wa zillihim. E ani taghawwut yahugol soɓe, bi maana yahugol hurgo. Njanowo to soko ka laawi yimɓe ɓen wa zillihim e ka ɗowɗe maɓɓe ɗe wa mawaridil maa'i e ka oogirde ndiyam maɓɓe ɗam wona wi hay ko nandita tawi ɗum e ka ɓe fowtoto e ka ɓe asata kaŋŋe e jaman e bauxite. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, walladina ɓen yu'duna do lorroɓe almu'minina walmu'minati gomɗinɓe worɓe e rewɓe, bi ghayri maktasabu, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubinan. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, ittaqu, huɗe, alla'inayn, huɗirɗe ɗin ɗiɗi. Qaalu, ɓe ɗiɗi. Sahaba, ɓe landi, wa man la'inayn, kon ɗon huɗirɗe ɗen ɗiɗi Nelaaɗo? Qala, ɓe maaki, alladi on yatakhalla, ko arowo weddo hunta haaju makko on, fi tariqin nasi, ka laawol yimɓe ɓen ka ɓe rewata ɗon, aw fi zillihim, ma ka ɗowɗe maɓɓe ka ɓe ɗuwoto ɗon ɓe fowto. Rawahu Muslim. Wallahu a'lam.